يا شيخ عمر الفوتي زرناك يا شيخنا في غار دجمبر دنجراي o welen gandi ari do ko Cheikh Oumar o do ko cubalo ko bandi men kañum woni adjoint maire o welen gandi ko Bouna woni directeur cabinet makko keɗoto keddiɗo ko Thiam ko sehil men ko musidɗo makko ko banggue ñaamo makko kanko Cheikh Oumar an kadi ko maire eɗen gandi o wi kadi onon arɓe ɗo ɓe o wi onon tawi onon kucciɗino wade Cheikh Oumar an o wi Cheikh Oumar an ko neɗɗo moƴƴo o wi directeur cabinet makko o wi Bouna Mamadou Bouna ɗoɓe mbeɗa fo ɓe ummina ɗum o wi Oumar Diaw o wi ko paso men ko ɓi Baye Diaw oɗon gandi kala ko jiɗɗen ɗum yiɗi mawnini en kadi darani en haade ɓe ngari o wi enen noon en keeɓi weltare ñalawo he o wi Cheikh noon ala ɗo eɗen gandi ko jaari caggal leydi kono noon kala ko waɗa ɗo junngo makko eɗen gandinan hen ɗum waɗi noon hawo soodi laaɗe sappo o wi laaɗe ɗe payi koye tufde togose gonɗe ɗo e falde nde eɗen gandi o wi leta o président ƴetti kala wuuro mango ma waɗen laana Cheikh noon wi kañum ni tumɗe togose ɗe kala ɗo tumɗe woni kañumne ma waɗen laana o wi ɗo o jibina ɗo de o mawni o wi saha makko fof ɗo e koyɗen o yo wonde bandiko en o wonde seydam makko o wonde mawniko en o wi ngoɗo wuuro noon o wi ɓooyi dañde sanse o wi sanse o wi ma won ko haali hen seeɗa o wi ta colonial eɗen jogui police ji joyi o wi police oji joyi ɗi fof ɗo jeeya wuuro he o wi Mamadou Oumar Fall o wi ɗum ko ɗo e koynel o wi Alaji Hamidine Malick Fall ɗo kadi e koynel o wi Alaji Demba Ɓoy Fall ɗo kadi e koynel o wi Hamma Sala Fall ɗo kadi e koynel o wi ɓeɗo kala ɗo gonno ɗo mbanno larme musidɗal musidɓe islamiyankoɓe tawa ñalawma hande men o ko ñalawma teskinɗo e nder ñalawmaji ñalawma dewirɗe Allah alqur'anul karim tawa kadi ko ñalawma haalde diine l'islam joɗanede ɗeɗo jolle islamiyankoɓe banggueji fof ene tawtora tawa ko islamiyanke mo kooliɗen haalanta en l'islam nden wasata goto e meɗen fof woda ko ɓeyduri e l'islam nde wonno l'islam koko ɓeydoto en jetti en jaari kanko bajjel Fall ɗo e koylel sawa gangue gure garɓe ɗe fof nooti fittandu makko nooti koylel naaɓe goni jaatigueɓe tawa ko e hawrude e meɗen oɗo oustadu ceerno Cheikh Oumarou Kane Cheikh Oumar Kane gandaɗo bajje Fall wi en yen gandodira Cheikh Oumar Kane Cheikh Oumar Kane yo andu en yen gandumo yen gandodira e banggue l'islam eɗen gandi ceerno Alhassane Mbañu o yettima ɗum en calminimo sababude ummade to woɗɗi ummademo e diwan sarandogo taccude maje arde ha ɗo e koylel heddiɓe ɓe nangara ene jokko sono ceerno Cheikh Oumar Kane min tottuma konngol sababude ñalawma o a hooɗama woɗama a ɗomɗi haaldude e julɓe ɓe kadi ene ɗomɗi heɗade e konngudi maɗa eko gandiraɗa ko wadde min mbima to mara haban beke ya Cheikh Oumar
ɓe denndaangal inɗe seeremɓe amen jinnaaɓe amen wonɓe ɗo ɓe koyno ceerno souleymani sambu nan ɗo koye mawɓe duuɓi jeeya soko noon accii ɗum ari waawde jooɗdaade ene meeɗen imamu ratibu kogga nan ɗo ara ene rokondira e moɗon juuɗe ɗum ɗo fof ko arde nootaade e noddaango dini l'islam soko noon en ngaccaani heen jooɗiiɓe lesɗe gila e mawɓe meeɗen wonɓe toon ɓe mawɓe jamaaji e jumaaji soko noon kadi sohlaaɓe ɓe ngaccaaka kamɓe fof ɓe ngari ɓe kuccireema aan Cheikh Oumar Kane sababude heɗaade haalande maaɗa e dini l'islam minen fof min mbiyo bisimilla tawa koye e inde bajjel Fall assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jettode godani lamɗo bawɗo mboronkata jettode godani lamɗo moronkani ñamde e yarde ɗoygol o meeɗata jettode godani lamɗo tagɗo tago gila hay hunde woodani jettode godani lamɗo biɗo woni ngallu cuuɗingu ngu hay goto anda nde o yiɗi andede o tagi Muhammadu rasulillahi o wi konko woni gardiɗo battidiɗo cuuɗiɗo gando kala hunde yo welede Allah e teddungal mum won e ɓurɗo ɓurnaɗo windere Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam so Allah itti ko wela tottimbo wela jiiɗo mbo fof welembo Allah wela ko nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Allah yiɗi ko nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Allah yetti ko nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Allah neli kadi ko nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndeke julɓe otoɓe kulɓe kewani yoɓe kulɓe kawrani seeɗa limaɗo ɓuri ko heewi ko limaka Allah wondaka so wona kulɗo Allah jan e yaade noon ko yettu yaade ɗo faano andude laawol a yahani ka jooɗiɗo gaynata yolde yo welede Allah e teddungal mum won e ceerno men Cheikh Sidi Ahmad Tijani gaddanɗo en laawol tijaniya mboɗo heewi wiide laawol ngol woni welede Allah noon sa hucciti e mum huccita e ma sa huccitani e mum huccitinma huccita e ma ko ɓurma doole so jaggima hay sa biwima a ɓoccittako ko ɓurɗa doole noon so jaggima sa biwima tan a ɓoccittu min calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e koylel e ɗo ɓe mbawi ummorade fof min gardini e calminali ɗi almameɓe diwan o min guitti ɗin calminali min totti ɗum almami wuuro ngo min calmini dendagal musidɗo garɗo notitade nde ɗo moƴƴere Allah kono noon Qur'ana wi ko wa atul buyuta min abwabiha saɗa naata e wuro walla aɗa naata e galle o wi ko ya rew e damal sabu sa diwi falantere aɗa wawi fayindirede gujjo wadde min ndewi e damal ngal Alhaji Bajjel Fall Abdourahmane min gitti calminali baɗaɗi barke jaadude e needi moƴƴere Allah e barke mum ya tottan min dendagal bandiraɓe arɓe notitade oɗo ñalawma mbaɗaɗo barke caggal nde min calmini fofof en min cuttoto yoga en somin limtiɓe mo on gandu ko kamɓe goni dendagal ko jooɗi ɗo ko galle Alhaji Mouhamed Zeyndine Ba hono alkhalifa Alhaji Mouhamadoul Mansour gummiɗo ɗo joni moni fof ne andi ko joom gueɗal mbo ala gueɗal rokkirta gueɗal koy gueɗal makko ɗum addani o ƴetti o wi en jangge khatmu o ne garɗen o ummi ko ɗo jooɗiɗo o joƴƴini en ceerno Chamsuddin Ba mi salminima mi juurimama ka giɗo ka musidɗo ma mi ar e ma so ɓooyi yettinan min khalifa o calminali mbaɗaɗi barke min calmini ceerno Mamadou Adama kañumne o yonni ñalawma o ɓesgu ceerno Hamdou Rabbi min calminiɓe min calmini dendagal diwan o bandiraɓe sehilaɓe ko poɗɗen yettirde Allah ene heewi ko adi fof eɗen jettira Allah
baɗgol ngol o waɗi en yimɓe d'abord Allah tagi ujunnaje 656 tago mbiya neɗɗo mbiya jinne mbiya malaika aɗa lima ha 6666 créature jomiraɗo tabaraka wa taala wi ko tagmi ko pop ko neɗɗo ɓurmi teddinde wala qad karramna bani adama wadde en jetti jomiraɗo tabaraka wa taala nde waɗi en yimɓe en jetti jomiraɗo tabaraka wa taala nde o waɗi en julɓe ɓe mbi ko juif en ɓe mbi ko athée en ɓe mbi ko protestant en ɓe mbi ko chrétien ji o wi diineji ɗiɗo pop ala hen diine mo mbanmi reconnaître diine goto mbanmi reconnaître woni l'islam inna diine indallahi l'islam wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu kala jagguɗo diine goɗɗo mo wona l'islam so ariɗo min Allah ɗo o tawat ko perduɗo wadde en jettiri Allah wonde en julɓe en jetti Allah badgol ngol o waɗi en jeeɗen e leñol nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam leƴƴi gadinoɗi en moni pop na andi won leƴƴi gadinoɗe en ko ari leñol ne sallallahu alaihi wa sallam kala façon torture leƴƴi ɗi pawama so neɗɗo woofi Allah windete koye damal galle mum sa momtimo winde e tiinde ma so soɓe yani e ɓanndu ma a holtotoɗo soɓe o yani ɗo ko adina sallah sallam enen leñina sallah sallam Allah waɗani en sutura jaɗɗo a wonan neɗɗo kamniɗo gona neɗɗo mo ganduɗa subaka ha hiira mbatta tan koko welani Allah kono Allah no surma jiiɗo mo fof moƴƴino e ma jorto ɗum ko leñolne sallah sallam tan heeɓi ɗum wonte en jettimo jeede e leñol annabi o sallllahu alih wa sallam annabi o wi ko kuntum hayra ummati ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhawna anil munkar onon goni ɓurɓe e leƴƴi ɗon ɗo jamirton ko moƴƴi oɗon golla ɗon ton kada toon ko boni oɗon goɗɗito en jetti jomiraɗo tabaraka wa taala nde o waɗi en jeeɗen e leñol nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alih wa sallam en jetti Allah jeede en e laawol cheikhana Ahmad Tijani nde wonno ko laawol ngol ngannduɗa wona an yiɗata jeede en ala ko Allah waɗanma gona almudo Tijani en mi udditiri wonde jomiraɗo tabaraka taala wi woni ngalu cuuɗingu go hay goto anda kuntu kanzan lam u'raf nde o yiɗi andede o tagi ko Muhammadu rasulillahi fa bihi ko Muhammadu rasulillahi